coftal ɓallimen Aissatou fulfulde on calminama e kuuɓal on jaɓɓama e yewtere mon coftal ɓalli meɗen alet hande nde toɓuɗen ko haala poɗodiral godugal to Cameroun hakkude jagorɗo coftal ɓalli e etto hoorejo fedde toppitinde fukko koyngel toon to Cameroun holko saabi ngal poɗodiral ma en kalko wona ɗum e kawodiren e ɓal Ligue des Champions ɗo e Afrique diɗɗe nayyi jahoji ɗiɗaɓal timmode gandama timminirten ko mbuñaari innirtendi Marc Viviane fo wi sappo e goo fettoɓe to Ligue arano to France hirodiroɓe ngam hebde ndi muñaari gandama holi on ɗamini ɗon heɓangal hikka tedduɓe ko ɗum woni mbadi yewtere nde ɗum noon on mbiyama bisimilla ko weltare wonanimi kadi jaɓɓade haalirde nde haalirde RFI fulfulde musidɓe men ɓe gowɗen yaadude e nde yewtere eɗen jaɓɓo Aruna Deme Seydi Deme a wiyama bisimilla ma on calmitama no moƴƴi Aissatou salmini hettiɓe en ɓe foof Dieynaba anne a salminama salmitama Aissatou en calmini hettiɓe en calmini Haruna en jewninomo no fewi noon tigi Abdoulaye anne a bisimama eke Aissatou salminama en salmini heɗiyankoɓe RFI fulfulde fof daroɓe coftal ɓalli men hello Facebook o mbeɗama junggo hono noon min beltanima heɗɓe karallagal ngal aji Diagne kañum e Malang Sonko paɗen joni tedduɓe ko to Cameroun saabu ɗe ñalaɗe foof poɗodiral ene woodi hakkude Fecafoot woni fedde toppitinde fukko koyngel toon to Cameroun e jagorɗo coftal ɓalli ɗum noon teska ko caggal nde jagorɗo suuɓi eltowo kesso diɗɗal ngal woni Marc Brice holko addi caɗele ɗe gam humpitade en jokkodirat wangay kadi bana jotta ɓe suftugo on man ɗo ittugo Rigobert Song bana do korwal mako ngal o ardani noon ha eltudi fijanoɓe équipe wa lesdi Cameroun jagaje koma babala ɗe jalatake kanko man ɗo suftugo on man ɗo kesso kanjum wari ɓeddi wangingo lurugal ngal amma ngal man ɗo ngal ɗon no diga ɓoymano fuu ko duuri fuu lural majum ɗon no hakkude jagorɗo mo halfitana coftal ɓalli be sandu ndu ɓe hokkiti wato o aynugo e wo'ingo jahargal coftal ɓalli majum e wi Samuel Eto'o Yaya jagorɗo coftal ɓalli o hanano suɓade eltowo diɗɗal Cameroun tawa kanko hoorejo fedde fukko koyngel ngel kanko woni on woni Eto'o o tintinaka Saria o wi Saria fedde nde ha e Saria coftal ɓalli dokkanimo o waɗa ko way noon macce ɗum ene woodi bana ko a wi Aissatou wato ɗum warti bana habre amma habre nde sharɗiji kadi ɓe wiyata wato kanko ko waddi do hujja mako o jagorɗo halfitanaɗo mobgal suklanalgal coftal ɓalli gal tamre kosɗe ko mbiyeten Fecafoot Samuel Eto'o fils kanko man ɗon ɓawo o jagorɗo mo suklana de kuuɗe coftal ɓalli no foti battanjo on man ɗo professeur Narcisse Moyle Kombi nde sufti wato Marc Brice be tokkal mako ɓe sappo e ɗiɗo nde o cufti ɓen man ɗo wato Samuel Eto'o o hoorejo Fecafoot majum o hollina kanko man ɗo o sarwitinaka ha suftugo ɓen man ɗo wato kanko man ɗo bo o hollino dow sharɗiji dole ɓe halfitanamo dole ɓe matinamo hidde ko ɓe suɓa goɗɗo warowo darana équipe wanga lesdi Cameroun fijanoɓe lesdi ndiɗo no kanko man ɗo ɓe sarwitinamo ɓe hawta ɓe gewtidano ɓe pampamtotira hidde ko ɓe sufta on man ɗo o wara o ardana lesdi wato meɗen gal coftal ɓalli gal tamre kosɗe majum ni kanko hujja ka o ardini hujja ka o wangini o hollini kadi suftugo on man ɗo ɗum dagatako ɗum yadatako be sharɗiji lesdi sakkontama sharɗiji gal ko laranta coftal ɓalli amma de o waɗi ɗum kadi o hoorejo wato mo halfitana battanjo suklananɗo coftal ɓalli majum hollini mo ɗum waɗatako bana ko wiɗo kañum man bo ɗo mari dungayere e nonnoon bo kañum man dede ko waɗi ɗo fuu ɗo yaadi be umroje hoorejo lesdi Cameroun yo Yaya ko kalɗa ko ene waɗi fayida sabu min gartat tan mataw e Haruna e wonɓe ɗo ene yewtidiɓe meɗen en ji aset hanki Fecafoot waɗi batu caggal muɗum Eto'o hokkama balɗe tati ɗum noon ko gila hanki ngam suɓade eltowo goɗɗo ɗum so waɗi mbiyeten Haruna Cameroun jogori ko hebde eltoɓe ɗiɗo
ɗum mata ene wona mata ene wawi mata ene ɗum kadi ɓeydata caɗele mi hokka Arouna Deme adda hen yiyande muɗum Yaya Aissatou ene mbawi jaggude ma addu caɗele no fewi no wawi addude ni Cameroun yaltine aduna he foof wate fettugol kamɓe ɗo ɓe tolni hannde ɗo mboɗo sikki ɓe duttima e ho aada mabɓe wonno no mbawi jaggirede noon aɗa andi kamɓe wona leydi Cameroun wona leydi ganduɗa no heewi deeje banggue fettugol fettukoygol ne heewi probléme aji ne heewi baadi ni ara hen nde Samuel Eto'o ari ha joni ne jaggano deejtal dañama no jaggano kadi mataw no won yarata ɓe jaara yeeso ɓe goppa hankadi jikuuji din ɗon cewɗiɗi sona e noddirede noon kono sa ƴeewi ɗiɗo ham mbawa wondude ɗo tolniden hannde ɗo mboɗo siki wattinta hoye laamu ngu ma gouvernement Cameroun o laamu Cameroun ƴetta décision mum waddum assumé kala hano tawa ɗum hen kono han wawa continuerde ni walla ɓe wawa jokkude jokkota ho maɓe jaatir caggal ɓe goppa fédération subo walla fédération o jaɓa kamɓe hoɓe cuuɓi ho ɓe ƴeewa noɓe nandiri hen fédération de ɗo tolni kañum waɗi batu muɗum ha hokki yamirore Eto'o kañum yaha kañum adda kadi doggol muɗum kono arani joguiɗo wolis kalis o joɓowo to fa to tourni hucciti foof so rena he toon tan yimɓe poti wade te kaɓe mbi kam ministére o ho wi ho wonde hoɓe namdoto e banggue jobdi o doole laamu ngu heɓani toon no wawi wonde hano wawi wadde ɓe joroɓe jewto ɓe nandiray solution mo ganduɗa ham probléme o maɓe mbaɗum dépassé par ce que mois de juin ari te mois de juin compétition o gartata Yaya mate aɗa yi an e banggue ma feere ene wawi heɓede no yawiri noon saabu wonɓe ɗo ene kadi ene poti haalde e alhaali o mate a yi feere jonde ene wawi wadde hakkude mabɓe ha feere yiite bana ko a wi Aissatou Ly wato o lural ngal bana ko en wi ngal ɗon no diga ɓoye mama dedei ko a wi jotta ɗo ɓe jooɗi saare sukara defe ka fuu bana ko Haruna lorti dow majum coftal ɓalligal tamre kosɗe dow ardungal Samuel Eto'o fils majum ɓe waɗi jooɗorle kamɓe man ɗo ɓe hokki on man ɗo ñalde ɓe wi o sufta goɗɗo mo tammi darugo eltana dedei lesdi Cameroun ɓe fijanoɓe lesdi ndi kadi sakkontamande lesdi Cameroun ɗo husitani pijirle tilimde garoje pijirle mbiyeteɗen éliminatoire coupe du monde ɗum man lesɗe ɗuɗɗe tammi yalɗirgo kadi lesɗe duniyaru fo a fija ha toon kanjum man ɓe hollini kamɓe ɗum wato dow kuugal maɓɓe eno noon bo nder sharɗiji mobgal dedei babal ngal ɓe hurata ha toon dole ɓe jooɗi ɓe waɗi bana ko a wi ɗo ha jeego après lewru nayi aprundu en wonti hitande ujune ɗiɗi e nogas e naayi ɗo ɓe hokki on man ɗo ñalde ɓe wi e kanko man ɗo ngam laarugo ɗo man ɗo fuu ɓe hoosi kadi wato anniyaji sembiɗɗi ɗiɗi ha toon dedei ko ɓe hoosi ɓe hollini wato anniya ka ɓe hoosino battanjo suklarando coftal ɓalli majum ɓe baarikiwa maako ko ɓe waɗi ha ɗiɗaɓre lewru avril ɗo ɓe hollini kanjum man ɗo ɗum yatako eno noon bo on man ɗo ɓe hollini kadi ko kalta ko ene waɗi fayida kono emin jogui kadi toɓɓe goɗɗe min jettuma tan min jarnuma hannde e yiyande ma wonde fayida nde gadduɗa e yewtere nde hunde kadi woni ene woodi mi anda so tawi ko Haruna walla koye Dieynaba payanmi saabu pelle nan ɗo henne pelle ɗe ganduɗa kañumen kuufi ko wayno fuku koyngel kaaf nan ɗo henne FIFA nan ɗo henne mari hannde oɗon ji Eto'o kanko mo wawi wullitade walla tan ɗen pelle kañumen ne ɓaade tini nanna hen juuɗe mumen Haruna an woni mawɗo o aɗa so Eto'o windiɓe wiɓe wonde walla kamɓe ɓe jiyini koye mabɓe ne won laamu ngu nanni hen ɓe jaɓata laamu de surtout ko wayno FIFA ni woni fedde ardinde football aduna fof ɓe jaɓta laamuji ɗe nanata hen kamɓe so mbawi ummade ɓe mbiya laamu ngu yo woppu fédération subano hoore mo yiiɗi kono noon tan mbimami caggal ho banggue kalis o ɓe mbawa wiide laamu ngu yo woppu neɗɗo arde taw noon so lewru ma e so yoɓa wiite laamu ngu yoppu ɗum noon mboɗo sikki eɓe mbawi eɓe jogui doɓe paatir toon boɗo yahori ham ɓe jiilo noɓe nandiri ɓe jiilo toɓe jaltiri o situation tawa ɓe jettoyahi toon saabu so yettoyima toon
no wawi addande hade caɗele ha wonto suspension Cameroun yaltine e kala fate football e aduna hen non hay goto yo Allah sabu Cameroun ko leydi wondi bal ɗum noon Yaya Ousmane a yettama en keddoto Afrique ha joni Yaya en ɓennati e toɓɓere men wonde sabu joni noon en keddoto Afrique ha hande haalde ko yowiti kawdire nayeɓal timmode gartol Ligue des Champions timmi hanki Al Ahly Simba SC kawdiri ko Al Ahly hawi badɗe ɗiɗi kowal Mamelodi Sundowns kañum hawi Young Africa Petro Luanda kañum koko hawa TP Mazembe hawi ɗum ASEC hanki noon ASEC Mimosa mo Côte d'Ivoire hawdiri e AS Tunis koko hawa Abdoulaziz Diallo ene artana en e ngal kawdiral badgal Abidjan keɗoɗen mo ɓaawo nde ɓe sertiri e hoore fotodiral kowal e kowal wano fewdo ɓe fijuno Tunisie ɗe diɗɗe ɗiɗi waɗuno late jaaliɗe penalty ko Espérance de Tunis fooli aynanowoɓe on darni penalty je ɗiɗi hay fi ASEC Mimosa heɓuno feere naadugol loggi laabi buy kono ɓe wawani heɓugol polngal min fiji fijindaru labandu ndu fotodiral waɗali mum ɓay ASEC huɓindike fijindaru ndun ka lefol aranol ɓe heɓuno feere foolugol kono palje waɗi ka jaɓodirgol mullere nden ɓe woopi jolɗe buy hippoɓe ɓen wayi wasi alato e telema bambamɓe Espérance de Tunis ko welo mawngo wonno ka gueece maɓɓe no jeeya e maɓɓe o jibinande Tunisie hoɗuɗo Côte d'Ivoire ɗo. C'est un match difficile après le 0-0 en Tunisie. Ko folotiral sattugal kono men dartike ha gasi men ettike fota iskina men. Félicitations à nous. Hara en andintinay Espérance de Tunis fottoyay e Mamelodi Sundowns ɓe Afrique du Sud ka ɗiɗaɓal timmode tintigal ɗimmal ngal ko El Ali mo Égypte fottata e TP Mazembe ɓe leydi RD Congo. Abdoulaziz Diallo, Abidjan, RFI. Abdoulaziz Diallo yettama jeenaba koye ma paami nane ha joni aɗa acci korka ka nanguma ka keyɗuɗo kono mbeɗa yiiɗi garta e likka arano ɗum wonno kawdire nayaɓal timmode gartol en ji Espérance de Tunis kañum hawi ASEC Mimosa hanki ngal diɗɗal noon ene joguino ɗaminare mawde yontere yawtude nde amin kalanno ɗum wonde Afrique leyɗe Afrique hirnangue mata ko kangal tan heddino hen joni noon eko jiiɗen kam ɓe jooɗima ko fottino duuɓi 17 eɓe paɗa yettade ɗiɗaɓal timmode ɗaminare kadi boni hono jiruɗa ɗum e kadi holɗen jiɗɗe ɗaminiɗa ma jaaha timmode TP Mazembe arti hikka e doole Al Ahly eɗen mbawi wiide ko kañƴe diɗɗe ɗiɗi ɗe tan kawi e kawdire mumen nayaɓal timmode taw jettoyaki faw petta holno jiruɗa ɗum ko adi hon kaldiran ɗen ko ɓennuɗo ko fati e Afrique ɓaleɓe kam oɗo saaha ɓe ne mbaɗa hen représenté fewi kono ha joni Afrique banggue hirnague ene ngakki ko goto keddoran ɗen toon te kañum nene waɗama éliminé kono holliri hoore muɗum kam no wawi wade foof kam ɓaade ari ha to yetti ɗo te en jiino ɗum nit mata saahaji goɗɗi no wawi wooda ko waɗa no wayi ko oɗo ɗum ɗo kadi retour o kadi teska hen ko waɗi biwuji ko ɓurɗo ko ngakkuno e haali ko aɗa mbiɗa sikki somi fuujaki ko Al Ahly goto nannuno mbaddu woto nanno mbaddu sa ƴeewi retour o waɗi biwuji waɗi matchuji waɗi fayida ko ɗum ɗon woni ko ɓurno mankude min kam ko noon mbirnomi sa ha joni hakkillam woni koye TP Mazembe yakaram en woni e TP Mazembe ma weɓande Al Ahly de ko kañum hawno ƴettuno deseɓal ngal kono ha joni TP Mazembe kañum en daari en jiguiri compétition fuɗɗi koɓe goni e wadde e pottiti mabɓe ɗe ganduɗa mi hawriti hen ɗe kam TP Mazembe mbeɗa watti e mabɓe hakkille no fewi e oɗo compétition hay so woni Al Ahly ko kippo ganduɗa kam e oɗo compétition ko keptinaɗo hen kañum hen heeɓi battidiɗo ha joni TP Mazembe mbeɗa waɗimo hakkille aɗa waɗi mum hakkille en payat e coupe CAF nde wonno ko hande toonne kawdire nayaɓal timmode gartol baɗata ko Dreams FC mo Ghana e Stade Malien kawno ene kanno hawdirde o sahani mbiɗa sikki kawdiral maɓɓe ene woni e wadde
mi annda noon holto ɓe jarete e jahol kam ko Mali hawano Dreams FC hawno Mali mbaddu ɗiɗi loggi ɗiɗi go Zamalek kañum e Modern Future kañumenne ma kawdir jahol ngol noon ko Zamalek hawno mbaddi ɗiɗi go USM Alger e River United mo Nigeria kañumenne ma kawdir ɗum ni eɗen mbawi wiide jahol ngol ko Rivers United Nigeria en naɓe kawno USM Alger Barkane ma hawdir e Maroc hono noon Abou Salem ɗum woni kawdire nayɓal timmode gartol Coupe CAF Abdoulaye Aissatou ewa yonti noon ko keɓɗa konngol anni eyyi kay no mbiɗa noon Aissatou en garat hankadi ha joni koye Afrique keddotoɗen saabu en mi haalanino moon yontere yawtude nde ene hani kadi kaalen ndaren kawdire baɗoje ɗo ene Afrique mbasen tan heddade ko waɗata caggal leydi walla leydi européenne e ko nandi hen Abdoulaye ene wayno ɗo e Sénégal woodi kawdire batnoɗe ko ɗon gadortoɗen eyyi kay Aissatou yontere jaɓɓiɗe nde en janoto Mauritanie ha Guinée e nden Dieynaba wi holko waɗi mi haalani ko fati kawgel Sénégal hande mamen kawgel fukoygel Sénégal e ñalawma sappo e jeenaɓijo hanki aspikin Folies Goré loggol e kowal kestade Alassane Djigo hakkude jamono Fatick e Guédiawaye équipe folani ko kowal e kowal hande fewndo ɗo Tinguédie woroɓe ka dow classement no tinodirde e Jambar hedirɓe ka les classement ko Tinguédie noon foli taw loggi ɗiɗi kono karodiral ngal gasani taw hakkude Génération Foot e Jaraaf ko Génération Foot foli taw loggol ɓen kadi no jokki e tinodirde Casa Sport e Sonacos tinodiray so jamdi sappo e jeenayi yonti ka classement ka mbiyen ka rewro ko Tinguédie woni yesso taw e toɓɓe capanɗe tati e jeeɗiɗi si tawi ko kamɓe fooli hakkunde maɓɓe e Jambar ɗon ɗo eyi hikki ɗon Jaraaf e toɓɓe capanɗe tati ɗiɗi ka less ko Jambar toɓɓe sappo e nayyi e Stade do Mbour toɓɓe sappo e joyi to Guinée ni Horeya e Kokoya kawdiri hanki e ñalande sappo e ɗiɗo ɓiire on eyyi mbiyen taw hande Aissatou sa ƴeewi ko Oroya fooli ko Moussi séquence woni loggi joyi e gotel Afia fooli Flamme Olympique loggi tati e gotel hiccanki noon e jumare nden ASM Sangaridi fooli Wakiria loggi tati e kowal e alkamisara yewtude Renaissance fooli Satellite loggi tati e ɗiɗi Kamsar fooli Felo Star loggol e kowal ko classement Aissatou ko Afia ha joni woni e yesso e caggal nde heeɓi toɓɓe capanɗe joyi hikki ɗon Oroya toɓɓe capanɗe nayyi e jeenayyi ka less classement ko Felo Star toɓɓe nogayi e jeeɗiɗi e Satellite woni less toɓɓe sappo e jeenayyi Abdoulaye maro hande ko ɗon kaɗeten en kaali Sénégal e Guinée ene waɗi noon kawdire goɗɗe ma en gartu hen e saaha goɗɗo walla e jonte inchallah tedduɓe joni en kalat ko yowiti e mbuñaari Marc Viviane Foé ndi mbuñaari noon ndi RFI rokkata hitande kala fettoɓe Afrique naaɓe ɓurɓe teskede e ligue aronomo France doggol sappo e goo fettiyankoɓe hirodiroɓe gam hebde mbuñaari ni feññinama ñalande jawtuɗe ɗi keɗoɗen Alhousseni Ba e nder ɓen ina tawe hen Pierre-Emerick Aubameyang o ɓiɗɗo Gabon o cuutuɗo ndimbar jaari e hitande ujunaje 213 omo jeeya e tijjaɓe suutude ndimbar jaari hitande hikka caggal gueɗe payoɗinde ɗe o waɗata Marseille ina tawe hen ɓiɓɓe Côte d'Ivoire ɗiɗo suutuɓe desowal kan hono Oumar Diakité fijowo to Reims e Wilfried Singo gonɗo to Monaco Lamine Camara ɓiɗɗo Sénégal gonɗo to Metz ina e ngol doggol ko kanko ɓuri wonde suka e ɓen subaɓe Terem Mofi gonɗo to Nice e Moses Simon to Nantes goni ɓiɓɓe Nigéria ɗiɗo taweteɓe e ngol doggol Algérie kadi ne jogui hen fijoɓe mum ɗiɗo Yeru Nabil Bentaleb to Lille e Amin Gouri gonɗo to Rennes Chancel Memba ɓiɗɗo RD Congo o fijowo to Marseille Achraf Hakimi ɓiɗɗo Maroc gonɗo to Paris Saint-Germain Youssouf Ndayi Simiye e fijowo Nice jeeyaɗo to Burundi timmitini doggol ngol mbarjaari Marc Viviane Foé ko mbarjaari ndi fijowo Afrique naajo ɓurɗo ngarɗude e hitande wotere e nder championnat mo France rokkate gila hitande ujunaje 212 ndi mbarjaari ina rokkire ko ngam ruttude jaarore Marc Viviane Foé fijowo Cameroun naajo mayuɗo e dingral fukobal ñande 26 lewru jeego ɓiru hitande ujunaje 3 taw omo yaretono duuɓi 28
a jarama Alhuseni Ba artude tan e jaltuɗi liko ɗo e Sénégal Tëngéej hawi jambar ko mbadji ɗiɗi loggi ɗiɗi e goo ɗum noon sen garti hankadi e toɓɓere men fatude mbuñaari prix walla mbiyen mbuñaari Marque Viviane Fowe en ji limaɓe ɗo ɓe ene jeeya hen Lamine Camara mataw ko kanko ɓuuri wonde hettude suka e ɓeɗo Chancel Mbemba ɓi RDC one kanko rawane ko kanko heɓno desewal ngal e woɗɓe keddoɗe ɗen ko silmaji nayyi mone moon foof tan mi hokka ɗum adda hen yiyande muɗum holiɓe ɓe e ngol doggol limaɓe ɓe foof cikkuɗon ene wawi tawede e tato yahoɓe ha timmode walla kañum heɓata ene wawi heɓde mbuñaari ndi hikka Aruna koye ma gadottomi mi mboɗo jaggi so tawi tan no ƴeewi to mbaɗe kilo futti ha joni Aubameyang mboɗo sikki hikka kañum hoyra dadiɓe woni heewi seeɗa mo goddo mo jiimi no wawi jeeyede tato wattintoɓe ko Achraf Hakimi mo Paris Saint-Germain Maroc e Amine Gouiri mo Nice tato ɓen ɗo mboɗo sikki no mbawi an ko ɓen tato surtout noon Aubameyang mboɗo jaggi Aubameyang hikka e wewata boccitade mo hande min e ceerno mo min jeerani min hakkillam ɓuuri wonde koye ivoirien ji ɗi Singo e Jakite surtout hakkillam ɓuuri wonde ene wonde e Singo Lamine Camara ɓe ɗumne makko seeɗa kono hakkille kam Singo e Jakite hakkillam kono Lamine Camara ko merce o bonanima par ce que merce oɗo saaha ene woɗɗi to woni e kadi ene makki min no Aissatou mi Côte d'Ivoire naɓe nde hambadi hewna équipe aji men faray sedi mais Jakite remse oɗo saaha nene onon belata siyadani e Dieynaba par ce que sa ƴeewi Jakite neɓani ko fuɗɗi darade darde marde fayda o dañi 5 buts 5 buts mais holdo combien hol titular hol poste comme fara non sa ƴeewi Aissatou Singo heeɓi e kawrite nogay o tawama e ɗen kawrite fof kono ko Aruna wi ko hande sa ƴeewi Aubameyang o naadi ko yowiti o naadi simi juumani simi fayani loggi 11 te kanko ƴettuno hitande sikku ujunaji ɗi e 13 sa ƴeewi hikka parcours makko no yaari e Olympique de Marseille tawa kanko murtawa eɓe habba ɓen ngam naɓude ngal desewal Jakite ko gonga kono mi sikka murtawa e habba ɓen kanko e Singo won Marseille ɓe darade o henga africain wonɓe Marseille kañen nen kulani Aubameyang jaabuye muɗum ma heɓe ñande ɗiɗi lewru aroru ko ñande 13 noon keɓowo mbuñaari ndi woni garɗortoɗo e ɓe tato fof ɓe limɗon e tato suɓeteɓe ɓe nden andete so yonti noon ma en gartu hen humpidde ko wona ɗum toon to France alet hande nde ene waɗi walla waɗi aɗondiral dogdu ko wiyete marathon de Paris ko ɓiɓɓe Éthiopie naɓe ɗiɗo noon keeɓi kaw e banggue rewɓe ɓe walla mbiyen e worɓe ɓe ko biyeteɗo Moulou Guetta Ouma ardi e rewɓe ɓe Mestaoud Fikir ɗum noon tedduɓe min jettima e kaddi ndi ko ɗum uddi yewtere nde min jetti on e heɗogol mon lobbol min jetti hoɓɓe men Aruna Deme a yettama ko weltare kadi e bismadema yewtere nde Dieynaba Sow a weltanama anni Abdoulaye Diallo a yettama mi yetti hande Yaya Ousmane min jetti kadi Rufaw kanko wali min hamin mbawi jokkodirde e makko haalde ko yowiti e Cameroun min jetti heɗɓe karallagal ngal Adji Diagne e Malang Sonko min jetti on ononne e heɗo mon e heɗugol mon lobbol ɗum noon min dokki on aadi ha yontere arore e toɓɓe goɗɗe on jarama